o nasi e talki ko nanɗen ceernoɓe ɓen ko magateɓe cheikh oustaz alhaji ɗayru gasaɓe hajjoyi sikke wala magateɓe ɓen abdallah mombeya ɓe waɗi yawtere e ko yowiti ko tawɗen fina tawa ɓe yewti fi piɓi ɓe yewti fi talki e kadi ceernoɓe men cheikhuɓe men cheikh abdoul asis alkundari heɗiɗen ɓe hanki kamɓe kadi ɓe waɗi yewtere fi ko yowiti e ɗum min ila nuni angola miɗo tewtade ɗum miɗo wadde tewtewre fi ko yowiti e nasi e talki miɗo janggayno fatawaji fatwa karankojo maɓɓe tigi kamɓe wahabiyankoɓe o maketeɗo Ousaymin himo jaabi ɗum e nokkeli hewɗi e lande sertuɗe kono sabu yi'ugol lan ɗi jabandiyeji mi wela karamakojo koyo wonu nunɗuɗo karamakojo koyo wonu yewtowo hara o janfota e konguji makko wallahi no satta e ande mi nani goɗɗo janguɗo o nonde diina ko karamakojo daro wiya nasi ko sirku talkuru ko sirku e tawata hay karamakoɓe ɓe o ɓarori ɓe ɓe suusata uddutugol hunduko maɓɓe ɓe wowlan billah ɗa ɓe suusa heɓɓutugol karaho maɓɓe ɓeyna nasi ko sirku talkuru ko sirku nde ɓe yewta fiiɗu wo ɓe waɗa e détail mais pourquoi onon karamakoɓe amen fulɓe onon arɓe kesum fi honnu o ñoggay nde wotere fi honnu si tawi on landama sifaɗen lande o windanama ɗin hutubaji ko tora ɗon jeeja ɗon ñaaga ɗon ko yon laaban julɓe ɓe reedu weƴƴi ton konnguɗi wiwɓe ɓen fof mo beeyo ƴettu ɗon eyno ɗo o application ila angola mi janggayno mo fatwaji heewɗino e makko ko Ousaymin waɗi hanki mi artirimo kadi ndi dartugol toujours ko honɗum o yewti kanko winde ɗo attamayim himo landa lande heewɗe attamayim wala himo landa ñawore fi waɗugol talku himo landa ñawore fi waɗugol e hoore mum talkuru alqur'an himo landa e waɗugol talkuru awlo lande façon kono wallahi himo landa hay kamɓe arabu ɓe jakka hiɓe tawi hiɓe ka maɓɓe to wona no ustad yewtiri fi o ñiire ngiiru ko jama o waɗanta paykoy fiisi koye wata yaade e jakka kamɓe arabuɓe ɓen kadi hiɓe ƴetta ko wiyete ko yiitere ndondu azib ndondu ɓe waɗa ɗum talkuru ma ɓe waɗa ɗum ka cuuɗi maɓɓe woɓɓe ko guri ɗi waɗata o nonde quoi jinnaji ɗi o suusata ɗum o jaabi ngal landal façon mi jali o wi amene kadi ko ni men fini men tawi ɗum no wowle kono mi anda o wi laadri mi anda fi hon yimɓe ɓe woni waɗande ɗum o wi kono noon ko ɓuri moƴƴude ko yamira julɗo nelaɗo ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo yamire ye moccitor ye moolon c'est ça e musulman ko ɗum woni karamakojo ka anda wi mum ko a faama wi mum ko wata heɓɓiton pellet mi fenanta o min kala jooɗiɗo wi'i nasi ɓayru min mi anda nasi si wona windugol qur'an windugol zuyina linnas inna haha la risquna ma lahu min nafad inna allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin sifa de ayeji risque wa alqaytu alayka mahabbatan minni wa laqad hammat bihi wa hamma biha yuhibbunahum ka hubbillah si ayeji jalabu e muyban goɗɗo ƴettiɗe e windi o barkinori e pellete julɗon himo andi wona ɗum okkata pellete o fiɓa ko nde windande makko o portamo goɗɗo pellete julɗo on nde mo waali ka labtani mo waɗana lekkele himo ñawdade ko wiyata allah ndikkinam pellete mo andi ɗum ko sabu o men mini wona ɗum wata mo ñaw pellete julɗo o waɗata ko ndu talkuru ko windi ayatal kursiyu guluje tati ma teme tati e sappo e tati o waɗi bakan ma ko windi simoji alqur'ana o waɗi bakan pellete julɗo fiɓa ko ɗum dandatamo ko sabu
ko barki dalol Allah o ƴetti wona ɗum du'aji hewɗi tawata ɗi jola hay alquran ɗi jola e sunna du'aji hewɗi ya muslim al-burhan ya qawi al-arkan ya man rahmatuhu fi kulli makan wa fi hadha al-makan ya man la yaghlu minhu makan ahrusni bi aynika allati la tanam waknufni fi kanafika alladhi la yuram innahu qad tayaqqana qalbi an la ilaha illa ant wa anni la uhliku wa anta ma'i ya rajai farhamni bi qudratika alayya ya aziman turja li kulli adhim ya alim anta bihajati alim wa la ikhlasi qadir wa huwa alayka hinun yasir famnun alayya bi qada'iha ya akramal akramin wa ya ajwad al ajwadi wa ya asrah al hasibin ya rabbal alamin windu sifadi du'a a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq winda falagi nas lo tabibbe mu yarna bibbe mu yarna be ngure mu wallahi billahi no do mi jangana ko jabi wo adibe mojjube be wadayno wallahi fawza usaymin no wi wo adibe mojjude be windayno nasi be lota bibbe mabbe be billahi me kono pullo futa tawdo sifa dum o jetta fo rotta e worde o duufande wote laabane jama'o reedu yete jama'o kanko himo décortiki do ko wiete tal o jetti façon tati wo talkuru no woni façon tati talkuru ndure e mbile moƴƴini tawata no jille mum inde jinna inde kay mi anda inde ndure e malaika fo no ukka e mum o wi dum sella no harmi yowi taw o inni talkuru no wodi talkuru tawata en anda ko ndu winda e mayru wona e haala men ara be faama ko woni to o wi dum talkuru kadi no harmani parce que en anda ko windi to o wi talkuru tawata ko alquran mako at-ta'awuzat o wi don kadi karama ko ben no fecci beya no wi no sella beya wi dum do tigi tigi ko yotigi moccito ko dum wiya tetaya bayna dina kana jeyi wona an na dina ma ko ya yewtu ko nelado wadi mabe wadali mabe be yino wade de hadali ti fadim piiji parce que hande nelado ya goddo no jodi no winda nasi be ni nono nasi windata no harmi be yali be haysi be wadali be yali no wada fi non be wadali be yali no wade dum walla no harmi ma ko shirku ko njelo qur'ana nyawni ko hondum hande hadi ko nafa no bawo do nafa en enen wobbe arina di sikke en foppe wadi dut en lotto nasi en ala imanu nafa en ala gondinal alquran Allah wawa e nafude battina kabal wala nazilu min alquran ma huwa shifa en itidu le programme hare pellet ma ko jigo ko manipulation banda wi ugol neni rawo jetta ngiru ma mocca piba wadana bobo e dande o wiya Allah ko ronkuda ko mimmi gayne wallahi neni rawo goto wolta billahi neni rawo goto fibado mi wondiri Allah neni rawo men hay e goto fibado o wowlata dum o suusata dum wi ugol Allah ko ronkuda ko mi gayne jamais hay o ciora bale min no mi yiri dum non dimi jangi dim mi humpiti fo ko yela ko ciora Allah ko jabo wona wi go ju weli ja weli hama jula weli tawti weli dum fo ko yela ciora ko yela gol hunde haray vraiment onon karamo no fatwaji makko dulle ko karamo gojo mo wono wahabiyankobe onon wahabiyankobe e kanko le wona no wowlir son non wowlir e kanko décortiquer o jonna raison manji di fou karamo ko be kaari e winday no loto wi lota di de mum winday no wada talki ka daade di de mum wada e guri dum do fop fatwaji makko mo yow hara menen ko dum men mari ko men jeejaw argol moƴƴina yewtere mi yaha mi janga commentaire ji mi tawata pullo fuuta yurmi tawta enen e yurmi fitu goɗɗo woni karama kojo so ari o wowli an ala hakkil ala ganda ala faamu ya waɗu recherche ya ɗaɓɓitu an ko goɗɗo wowli o fitu ko karama kojo mi holla on application on ɗo téléchargement o wiye ko fatwa as-Cheikh Ibn Usaymin o fatwaji makko tum fatwaji non guluje